En teddiniri yimre nde kala jiɗɗo e jiɗaaɗo, en teddiniri ɗum nde yimre. Hannde ko 10, 10 ɓuru hitaande 2024, taw ko ɗo e Kayes. Wadde musidɓe tedduɓe, jooni ngaren e yimre men. Heɗo yimre gilli tuma nde njiɗaɗa. Nde njiɗaɗa nde de ko nden ñaaƴata. Giɗo yo e siftora men nde yimre. Giɗo am, giɗo gilli, siftora men nde yimre. Giɗo yo e siftora men nde yimre. Giɗo am, giɗo gilli, siftora men nde yimre. Giɗo yo e siftora men nde yimre. Giɗo am, giɗo gilli, siftora men nde yimre. Heɗo yimre gilli tuma nde njiɗaɗa. Miijo gilli arata e ma ko tuma nde njiɗɗa walla njiɗaɗa. So ka jiɗaaɗo ina foti nde yimre keɗoɗa. So a yiɗaani, a yiɗaaka, jaraani ni ko kettotoɗa. Gilli noon jogii ko ɗo fuɗɗi, kono en nganndaa ɗo haaɗa. Dewɗo e yiɗde mum anndi ko ɗo ummi, kono a anndaa ɗo paaɗa. Jaanooɗo o ne ngannduɗaa tan ko ɗo ndewnoɗaa. Jaaduɗo e wempeƴere yiɗde koye tufnde gilli njippotoɗaa. Dariiɓe e pokpokolam gilli laaɓndo holno taccirɗaa. Wiiɓe ko ma pellitana yoolanaade giɗo nde dañaa no taccirɗaa. Jiɗkiniiɗo noon wonaa e ɗe ɓakke loorotoɗaa. Jiɗkiniiɗo so jolii koye ɓakke he keddotoɗaa. Yiɗde ummii ko ɗo a anndaa. Aan mbiyaa yaa anndu to paaɗaa. Gilli ko ngumndam jaraani ko lemotoɗaa. Yiyaa kala ko heɓ ma heen ko ɗum njiɗnoɗaa. Ellee ko caɗeele gonɗe laawol ngol kulɗaa. Ɗum hay sa yehii yawat ko nduttiɗaa. Mo ina yahana giɗo mum yo wii a monaɗaa. Sibu ɗo giɗo woni woɗɗataa nenaɗaa. Jaaɗo oppi giɗo mum ne yawat ko nduttiɗaa. Biiɗo yo mi oppu giɗo am mbiyanmi ko mi suusaa. Miɗa anndi ɗo ndewnoomi haa njiitumi giɗo ɗo wonaa ɗaa. Neɗɗo heewi yiɗde tan ko mo njiiɗaa. Walla heen sahaaji taw ko mo nanɗaa. Ɓe ngoni laaɓndaade giɗo am ko holto paaɗaa. Giɗo wiiɓe ko gilli ɗo ma ɗo laana mum teeri fof njippoɗaa. Sibu ɓe njiɗi ko hulɓinde ma mbele nduttoɗaa. Biiɗo laawol ngol ne woɗɗi, ngannduɗaa ko ɗo ndewnoɗaa. So ɓe mbiima ka jiɗaaɗo, wiiɓe koye yiɗde ma ndewɗaa. Nde yiɗde ma ɗow ma ko pellital mbakkiɗaa. Mo fellitaani noon tufnde gilli ina foti taaroɗaa. So a joldii e ɓerɗe ɗiɗi haani tan ko njooloɗaa. Sibu jiɗɗo payɗi ko jammbere warñande mbakkotoɗaa. So ɗi payii ko hakkunde giƴiraaɓe ma mbasotoɗaa. Donkanɗo giɗo gilli mum mbele ma dañ ɗo mbasiɗaa. So tunngere gilli daɗɗaama aan ko metti miijotoɗaa. Donkanɗo mo yiɗnoo ko jiɗnooɗo mo miijotoɗaa. Ɗum holli ko a meeɗii e mette ɗe mbaɗannoɗaa. Ñaw, so a yiɗaama tan keewa tuuro ndumtoɗaa. Mbayaa no ŋoŋɗo ɗaaniiɗo mo finataa. Janngo so a yiɗaama ma anndu no nanngirɗaa. Wiiɓe ma ka jiɗaaɗo wonaa nde yolnde pooɗantonoɗaa. Yiɗɓe ma ina keewi kono yo ɓe nganndu won mo njiɗɗaa. So bawɗi gilli tunngaama wonaa miijotoɗaa ko mo njiɗɗaa. Mo ronkanaani ko yiɗi wonaa ko yiɗ ma miijotoɗaa. Gilli mbeli ko dañɗo giɗo mo miijotonoɗaa. Kala nde njiiɗaa oon giɗo heewi ko mbeltoɗaa. Nganndumi ɗum ko ñande pottunoɗen moosɗa.